Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on cannama on jettam hoto nder duniyaru to on jeggite gaɗanon mi subscribe MBTV. min gaddani en hannde website goɗon laati ɗum inchallah onanan belɗum gollirgo website ɗum. To website ɗum a yahan ada photoji downloading free ɗi gala background, a waɗan editing no ka jeɗa no giɗirɗa fu a waɗan editing majji. gammal yen jehe men kolla on website ɗum. Ta on jeggite gaɗon subscribe. Ok, to hanani no giɗɗa ni a wari a naati nder browser maɗa, a waran binna png gaɗa searching. To ok, nda waɗi searching hanani no waddanoyte hayi to joni nder dare website on ndara jippoɗen ley dirtoɗen waddana en. To sa joni garen ɗo nokkure searching ɗo gatten png egg. ok, on gi waddi ley ɗo sai waɗa searching. to on gi joni ni website on wari direct. ok, to anni no giɗa ni joni misali joni sai garen binnen ɗo to nokkure giɗon searching ɗo sai garen binnen misali mi winna mota manna misali majjum. ok, to on gi han waddini hanani dammule ɗe to amma ɗo kay fu jeyal non. to en garan dirtoɗen ley ɗo fu jeyal non. dirtoɗen ley eɗen dirto. ok, to joni on gi'ini mota direct photo png, on gi ka wala background aɗa gaɗa editing e photoji maɗa ko nder video ma fu no giɗirɗa ni ɗo fu jeyal no. ok, to on gi joni da mota gonni ɗo jon kay de mota binnaɗa ko kajeɗa photoji mum fu kam binnata no waddanoyte photoji png ɗi gala background. to joni sai garen naten dow mota kayne giɗi garen downloading photo ɗum. ok, to da nati hanani ni a jippoto ley dirtoɗa ley ɗo to giɗɗa ditoɗa heɓe ko ley downloading image. on giɗo to yiɗa ɗo garta gaɗa downloading image ɗum. ok, to miɗen ela on gal ɗon jiggite gaɗon subscribe gaɗon share lildon bandiraɓe gam botoro. to jiggite gaɗon subscribe e channel gal MBTV fulɓe. on jarama on fu on bandiraɓe. wassalamu alaikum.